بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum bandiraɓe julɓe min gari hande kadi oɗo ñalawma yettinɗon jewte l'islam garanɗen ɗo hande noon ko ñalawma alkamisa lewru yawa ne yaara hande balɗe sappo eɗen goni ɗo e yeeso jinnaɗo men ceerno men ceerno Tidiani Alpha ɗo e leegal meɗen Modorno eyyi hande ñalawma alkamisa lewru yawa ene yaara hande balɗe sappo e jiiɗe. Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabil karim. Caggal de kettiɗen ceerno men ceerno Mahamoudou Diallo Diallo to Wucci en gari jokkude jewte men jewte islam inchallah joddade jinnaɗo men khalifa men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Sile eɗen duwo yo Allah junno gurdam makko ewa tawtaraɓe yewtere ɗe noon ko jaydiyanko men Issa Yunus Ndongo Lengo Thiam e moƴƴu men kadi tawama Chérif Tayyib ɗo e tulde maayo ne wonde kadi mawɗo men Sangot e ɓinguel men almuɗo men hono ceerno Tamim janggante to ko Fondu ceerno Ahmad Tidiane Alpha ceerno Ahmad Tidiane Kane toon to Fondu en calmini dendagal seremɓe Fondu e sirifaɓe moƴƴi wonɓe ɗon ɓe e gari kadi jokkude yewtere men yewtere islam inchallah tawi jennaɗo men khalifa men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamma Sile omo sellira walillahi alhamdu eɗen jokka kadi jewte men inchallah ceerno jaranoɗen ko to banggue duwaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin yoɓe allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima uqliqa walla allahumma salli ala sayyidina muhammadin ajmain wa sallim tasliman ɗon min jaranoɗen inchallah o tabi'in eyyi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe noon fof en calmitama Naam. e ko calminɗon ko ɓe calminɗon ɓe fof Naam. minen mbaɗa ɓaɗɗa hen salminagam ɓe calminɗon ɓe Naam. eɓe jogorɗon salminde ɓe calminɗon ɓe Naam. mbaɗa salmitanoɓe kadi Naam. kamɓe fof kadi ɓe calmitima on Naam. yo jamɓe kisal woni moɗon e dendagal julɗo fof mon wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu yo moƴƴere Allah woni e muɗum Naam. yo kisal woni e muɗum Naam. yo daɗɗal e dañal e malal yo won e muɗum Amin. dendagal mon wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu Naam. wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Naam. biyo woni Naam. hakkude makko noon e joomi ko on ko o mbimi Naam. hakkude makko e joomi ko heddi ko ƴellitaki ɗum Naam. so julɗo Naam. walla so nafigue Naam. walla so kefeero Naam. fof ala ɗum ala wonnani Naam. kala biyowo noon Naam. kala ko o woni e Naam. kala no wiiri e kala no woniri Naam. tan kam mi salmitomo sene heƴƴi e makko e salminago Naam. so heƴƴani e makko salminago heddiɓe kadi mi salmini ɗumen Naam. mi rutti toon salminago Naam. nde Allah waɗanten moƴƴere e dendagal jogli meɗen e dendagal gueɗe meɗen foof no potiri Amin. sabu on ko ñawɓe walla ɗanniɓe wonɓe ladde en goni e ɗiɗo sohlaji ɗi Naam. ha jofte ɓesgu meɗen nanggago to leydi hoddimen ɗo Naam. leydi ɗo Naam. joom comci boɗijen ɓe Naam. suka meɗen nangga toon Naam. yo Allah ɓiltiɓe toon nanggata toon e toñangui Naam. ko Allah andi Naam. so wona toñangui Naam. kamɓe kam yo Allah ɓiltuɓe Amin. yo Allah waɗa hen jaam Amin. yo Allah waɗa hen jaam Amin. leyɗele ɗe fof yo Allah waɗa hen jaam Amin. dendagal kadi mo anni e muɗum woni kadi e bonande faade e étranger ji walla onon mbiyata hoɓɓe Naam. yo Allah ruttu bonande e muɗum yo Allah hokkuma ko o hiilni ko wona hoɓɓe ɓe Amin. koɗɗo e koɗɗo fof yo Allah reen ɗum e musibaji ɓeeɗo lamɓe bonɓe Naam. Amin. lamɓe ruttoɓe hoɓɓe lamɓe leebtoɓe hoɓɓe yo Allah ruttu bonande e mabɓe wota Allah hokkuɓe sagoji mabɓe e ɓeeɗo hoɓɓe jamma yon soki Amin. yo Allah nawru l'islam yeeso Amin. yo Allah nawnu l'islam yeeso Amin. yo Allah nawru l'islam yeeso Amin. yo Allah ɓeydu l'islam yo Allah ɓamtu l'islam Naam. caggal ɗum noon ko oustaz Issa Yunus Ndongo délicteur meɗen ko kanko hanno en wadde hanki Naam. yewtere nde jaafoɗon Naam. joni waɗi woni ko jowol Naam. mo ummo jowol arɗo Naam. eno o tinnori guila hanki Naam. taw hande arani Naam. ha hande ene jarani mo mo waɗa directeur radio jowol kono ummoto no ara ga wadde meɗen yewtere nde Naam. kalis makko passe makko
ko ɓesgu makko e liggey makko ara ha ɗo ɗum no ko tottorno ɗum subo Allah yo arɗo o tottirno kadi ko subo Allah yo arɗo o jaggiri ɗum kadi subo Allah ko waɗa ɗo ko Allah tawtimo e ɗum Allah hokkimo wona duwobelen min so mbaɗa duwoto ɗon to ko rem wona président o nani walla mbaɗa amiral muminin heɗotoɓe mesuji koye ɓe fof mi soppa koye mumen mi foti nani Allah yoɓimo golle makko wona min yoɓimo wona min donimo onon yoɓe Isa ko almudam ko Isa ko musidɗam sibo Allah lillahi fillahi billahi goɗɗum ala wona almudam min ko almudel gotel jogui maayi guila ko ɓooyi woto pawe Isa kiite son mbi ko almudam tan o mayat ngala almudo nani Isa ko Allah hokki ɗum ko délicteur gonɗo ɗo ko on mbimo Isa ko an goto kolima yato Ahmed Tidiane kala yewtere ɗo waɗi jaggu gadda ɗo pawa ɗo e radio he omoni jooɗi so suuri kam woto Allah sornu nde on haalata nde kadi doro dikku argent muɗum ene tawa kanko hayde en o tawa alhamdulillah rabbil alamin woni hen o woniri hen Allah e laaɓal makko reedu ɓe anniya makko e pellital makko kala ko o waɗi hen o juumi kala ko o waɗi hen ko ani walla ko weñi o juum wona ɗum wona waɗirno ko yo few affaire sukaraji korka accusama filodiranoma seeɗa kono moƴƴero yarude wona bonande walla wona noon kono Allah ittinde tawno ko Allah waɗino noon ko Allah hoddirno ko ma waɗa waɗi alhamdulillah rabbil alamin ha hande eɗen jettamo e ɗum hay ko noma directeur jowol ko directeur kadi binoɗo mo yo arɗo o mo arduno ko on ɓe gardi ɓe calmin heɓe gasi ɓe mbi ceerno min gari ko salmindema e jarnudema e yettudema e yettandema kadi musidɗo ma o Isa ko dañi ko emin duwonomo hen dor de kono wuuri kam directeur daro min gari ko yettudema e duwanadema ko Isa dañi ko on gandi kay min kam mi waɗani ko Allah waɗi ko Allah yoɓi sa golli ko moƴƴi nde Allah yoɓanma nde wona nene wona baba ko antani Allah sa waɗi kadi ko wona ɗum ko Allah tan kadi waɗ heedata ɗon ɗum ala ko hen eɗen ñaago Allah noon yo jogoro jaam yo ardumo jaam e cellal kono gandon kon wona so wonko duddu hono mocca direl mum mi duwanaki Isa on délicteur on nani yoɓe a ceerno ma wi wona gonga de on pen ko Allah tan hokkimo ittata wa anna al fadla beytillahi bi yadillahi yuti man yasha ɓural woni koye junngo Allah woni koye bawɗe Allah woni ko yamirore Allah woni ko e yurmede Allah ɗo o wela fof o waɗa no o wela fof kadi o waɗira ɓuuri ɗo foti ɗo Isa janggani to ɓeɗo daɗimo ɓeega daɗimo ga ɗin cowuji ne heewi e aduna he neɗɗo waɗe hunde tan kaari pano he nani ha jofte ko wiyeteɗo Cheikh Tidiane heɓani ɗum nelaɗo haalani ɗum sahabaɓe kalani ɗum waliyaɓe kalani ɗum Ahmad Tidiane haali ɗum defte ɗe o ɓurani ɗumen andude min jiito lawhil mahfuz min jiita gurtigaɗe foof ene wayi ndeydi kala ko Allah waɗa neɗɗo e moƴƴere wonko sawdinte ɗon ko wiya kañum ha dani hen wonko ɓuuri ɗum ha andude hen so tawi Cheikhuna Ahmad Tidiane ha dani kam e yiide nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene wuuri neɗo kam ene haani kañum e yiidirede ene haandi e yiidude tagore nde foof no Allah hokkirimi ni ɓural ngal Allah hokki annabi sallllahu alayhi wa sallam haqa gadiri he goto andaɗo haqa gadiri he fodde hattan makko fodde makko ko annabi sallam andi ɗum tan ko tawɗo mo ndeka noon mo anda ɗum holno andirta nelaɗo sa sallam dokkeɗe hokka e dokke no yiirata tagore nde eɗo yahata e tagore he so tawi kay wiyama yimɓe fof yo juuɗe annabi sallallahu alih w sallam ɓaade ko julɗo kay wala o ala o seyɗani no wiyane no wonde e moɗon jamma e jalom ke kiiɗi ko seyɗani ko oɗon gonɗin ɗum kono Allah waɗi e nelaɗo sa sallam ko on gonɗinan ɗum iblisa koymi hande e ɗum hande kala ɗum ɓe kaɓi wiya ko annabi wiya iblisa seeɗani ta ñande fof ne ɓeydo ala nelaɗo kay yiidirde e tagore muɗum walla yiidirde e yimɓe muɗum ɗum ko mustahil so tawi nelaɗo sallah sallam yiidirani Cheikh Tidiane hayso handani e yiide annabi sallam annabi sallam kam ene handini e juulowo e muɗum yi ɗum saabu nde o wi man sallah alayya maratan waydan kala julɗo ema lawol gotol Allah ene juula e muɗum la sappo wiyani ko min de beele mo Allah juuli e muɗum beele ne on so nelaɗo sallam wiyama yi ɗum walla jiidiri kono mustahil e ɗum mi are mon ko yaawi ko yacci taw guli ngala jeddi ngala wona ko belɗo fof belɗum ala e goɗana
dum ala to ala wona non na'am kono gon be ngala Qur'an na'am Qur'an ala ko ala to ala mon be ala to na'am bade koy modon kon julbe na'am yu'minuna bil ghaib won no wirni na'am woni ko on paamani ko inna Allah ala kulli shay'in qadir na'am so wi amna sallam bi indere Cheikh Tidiane na'am kam yamiri na'am ne ko bi den way ndeydi na'am maydu yeta gurdo ala na'am mbele na'am tumande Allah wi Ibrahim alayhi salatu wassalam na'am inni ja'iluka lin-nasi imaman na'am جعلوك الناس إماما نعم عن صلى الله عليه وسلم نعم إذا ابتلى الله إبراهيم ربه بكلمة فاتمون نعم قال إني جعلك للناس سومي سجي تمانين نعم ولا سوم بني بيا كمالا أنا أعرف يلا بدنا أنا أعرف تيم كده سومي حالي فوجي ما كاي مدامين بيالا نعم بدي نام أقولهم نفر نام أو نفر كسومي فوجي من بيا الله نعم سومي بني بيا الله وانا كاي نام تهجس الله بدنا فاهمي نعم وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن نعم قال إني جاعلك للناس ودني الله ويديكو نعم ودفتي يوم الله ndey نعم wiim baade atiminiri ni نعم komi badano ka gardido yimbe be نعم yimbe zamanu made نعم wona yimbe fof نعم dendangal annabaabe e gede kala hen mo hokki نعم hokkar dum koy waktu mudum نعم gadido e shakirido fof koy waktu mudum rokkere نعم so tawi ko nuhu wona e zamanu mudum jogo laadel mum hay tagal nu hay goto ala lanil نعم wala annabi gardo tagal nu en jogi lanil نعم walla tagal huudu hol gardo en jogi gelebel mudum نعم نعم wadani نعم tagal yusuf al gardo en soga نعم ene wadde rawi ciormami ciwtu mam jogi mesijen نعم gila ton Allah bonni mes نعم takkunoɓe yusuf ɓe gila ton Allah bonni mes Allah huuɗi mes نعم ala ko ali koydi ko نعم bandiraɓe gartira killaji moɗon نعم wonde mayɗo wiyata gurɗo نعم tinɗo so tawi oɗon janggi qur'ana oɗon gandi Allah نعم oɗon gandi hoddiru Allah نعم majjiri on noon ko inna Allah ala kulli shay'in qadirun نعم hayso ɗon jaɓi ɗum oɗon jeddi نعم ko tiiɗen e sallam yiide fawru walla yiide rawanu walla yiide tagaɗo نعم saka julɗo haalda e muɗum ko haalda e muɗum ko نعم nelaɗo sallam nde o nelande omo haalda e gundoji نعم omo haalda e lelli نعم omo haalda e kaayi نعم waɗani نعم hole moɗon ganduɗo wonki hayre ɗo heedi نعم wonki hayre ɗo heedi نعم kaƴere cubbini e newre makko نعم waɗani gatata kellaji moɗon ɗi oɗum ɓe kono janggo goɗo ɓeyde urñade e ladde نعم moƴƴere Allah wiyade fof ben ɗum handani hen نعم sahabaɓe waɗani hen sahabaɓe waɗani wattede ala نعم walla qur'ana haalano ɗum eɓe qur'ana ko baasi haalde ko ɓuuri heeɗo ko haala ko نعم sino qur'ana haaldino fof haalaɓe نعم hay goto walta e boowal نعم so qur'ana haaldino haalaɓe hay goto walta e boowal نعم nde Ibrahima timmini نعم ko wiyano ko Allah wi inni ja'iluka linnasi imaman نعم komi baɗowo ma نعم e yimɓe ma ɓe an woni almami نعم seydina Ibrahima ko jaabi wi min zurriyati نعم mbaɗa ñaga en leñolam نعم ɓiɓɓam نعم Ibrahima wiyani leñolam de نعم wi ko ɓiɓɓam نعم ɓiɓɓam rasis yagal ari walla diɓɓe kam jibintaki walla ɓenne kadi jiiɗa seeɗa seeɗa seydina Ibrahima kabar ba نعم Allah wi ala نعم ɓiɓɓa toñoɓe ke ngala hen نعم toño kala toñowo ƴiyemo wona ɓiye fof نعم la yanalo hadi zalimina faltaki Allah faltaki نعم ɓiyemo wona ɓiye fof kala toñowo noon ko jawtowo keeram ɗi bo man yata hududallahi faqad zalama nafsahu jawtoɗo keeri Allah fof no o fodiri kala ɗo woni no hayi sotanimo annabi sa sallam e sotanimo annabi huude annabi lu fof Allah waddaka ɗum heɓata mbele so tawi on mbi Cheikh Tidiane yidirani en ala ɗum ko mustahil ko fenade mi are mon nela sa sallam ne caggal nde Ibrahima wiya jaali ko innasi maman zamanuji mabɓe no goɗɗodirde ha heewi kono nde itta makka mo isra mo fara dow wari baytel mo gaddas hol annabi mo julnani ɗon wona noon mbimi hol annabi mo o julnani ɗon nden ɓe mayani no foddumi nde o royrande e annabi nuhu maayi nde e Ibrahima ɓeɗo nde maayi gasi nde ɓeɗo fof holno foti duuɓi woni hakkude mabɓe sago ɗo mbeɗo nelaɗo maayi ko ɓoyi waɗi kamɓe fof holmo notaki e noddango makko ngo annabi sallam holmo arani maayiɗo won mbi maayiɗo kam yurmetake walla waɗeta walla
joni maydo kabbaado lelna hasna walla so nyaamaado walla so baraado kab yahi en Zakariya en beedo ko warabe tan e mere beedo ko warabe tan e mere beedo ko warabe tan e juula bado don jedda inna Allah ala kulli shay'in qadir ya ko mayno be te annabi mo o julnani ala Ibrahima de nyante wona alman mbele kanko annabi sallam ɓura ngal Allah hokkimo ngal ɗo so tawi o julni annabaɓe fof o ruttima o yindiri e Cheikh Tidiane o haalni ɗum ko haalan ɗum ko yaggantata holko hawne ɗum gartire jam jam saka noon nde o ummini ɗon nde kala asaman mo o ari so Jibril foggi wiyata ko holi an wiyata ko holi an te ko maynoɓe de yaya ko waraɓe annabaɓe fof ɓe hen ko mayɓe kono nde o foggi de demal garwiri maga baba Adama gadi o yaltere alja ko nde ari jabade baba Adama mayani ko ɓoyi walla baba Adama kadi mayani mayi o wi ko bin Jibril o wimo gonda wadde ko maydu kono wimo mo gonda maydu kalawo wona hoddir Allah wona bawde Allah walla wodani o wi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam o yone lamo o wi marhaban bil ibn barik bismillah ɓiɗɗo mo o julno e muɗum nde waɗata teŋe hakkude makko yimo Hawa nde o ɓenni o ari e Yahya e Isa ɓenne kadi mbi holi an ko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ɓenne kadi ɓenne to gonno Yahya ko baraɗo Isa ngabbinama dow asaman ɓende jaabima te kanko alayhi salam nden ko mayɗo walla ko gorɗo bandiraɓe jeytere jam jam jaɗe caggal gartira hakkillaji goto oɗon janggi oɗon gandi foof fata oɗon jedda tan hoddiro Allah e bawde Allah e dow hay hunde taw hoddiro e jaɗaɗe mbiɗon ɗi eɗen jahatoon ɗi foof oɗon gandi ɗum oɗon daɗi ko ɓuri ɗum son belama moƴƴinde moƴƴi noon son belama bonude caroto cakon sabu wonmo keɗima ene namdo waare gando goto o namdi ɗum omo wela bonude o wi an de ɓe mbi kala mo jaggani lawol Tijani naatata aljanna on ɓe mbi namtoɗo puyɗo waɗi ɗum ko jabotoɗo ƴoƴɗo jabotoɗo ko ƴoƴɗo jaabima konngol daɓɓol belgol gonɗugol wimo kala to ittinoɗa dawtu wona gonga ɗum wodani kala to ittinoɗa nawtu yiɗi mbaddara o wi an ɓe mbimo wona Tijani fof naata aljanna o wi kala to ittinoɗa nawtu won natɓe aljanna ha wayno leydi taw Cheikh Tidiane jibina kadi andi kay oɗo so welama moƴƴinde haala moƴƴat so jokkano ha bona ha yedda kaari e kaari jiidirani ala neɗɗo so haali gonga taw wiya haali gonga no yimɓe kaldata wiya wona gonga ni walla ko noon ta wayta so julɗo bande haali gonga wiya haali gonga so haali ko wona ɗum mbiɗum ala oɗo joni darnoɗo jibde oɗo ceernajo wi an mi nani Tijani yankoɓe mbi wonde so neɗɗo ala mi nani so Tijani so tawi no wiyete Tijani mo wona Tijani yanke natta aljanna o falani ko oyi dawtitinɗa to o wiyanimo a feni o wiyani holbiɗo wonan ay o loskani o wi tan ko nawtu to mbawnoɗa ittude fof nawtu o ko heddi walla wona noon ki so tawi no a jokki hen ha aɗa jokka ala wona noon way ko ceerno Tafsir oɗo no wiyete ceerno Souleymane Djiggo kañum no golam jaabinoma hono ngal ɗo oɗo masala e korka o wi ceerno mbaɗnamdo ma minen de ɗomin juulata ɗo almami o ene junna darde ha ɓurta won henne kaaba waɗi ceerno Souleymane ya ɗum wona rang maaro ene bam jafo ɗum ceerno Souleymane ayi neɗɗo kaqqilɗo belaɗo fewnude fewnata tan so tawi wonɗo welno rewde Allah deewi ni ne ala kono o wi tan mataw na rang maaro wal bawɗe nun oɗon nde o wi tan ɓeɓe mbi kala wona Tijani ena naata aljanna o wi tan ko kala to mbawɗa ittude nawtu wona peewal wona nundal sindu ko ni waɗete no namde fof tan jomum kala nde addi namdal tan kaaɗa eko namde ma ko haala hewata aɗa yiɗi Cheikh Tidiane so yidere Annabi sallam koye koyɗol walla so ɗoygol kala ko wawi wonde an kam ɓaade a wona Tidiane enke walla goɗɗum wi tan Allah ne wawi fof jeeta wotede hoddira Allah wonɗi ko Allah waɗi annabaɓe fof ha nde o yettoyi to goto hen fof o yiiɗum ɓen fof ko mayɓe
kono goten fode mo haalda e muɗum te kanko gurɗo walla ndew arti kamɓe fof kadi ndew arti kadi haalde makko seydina Moussa Moussa oto wonno kañum dewi ruttu julɗe an dokkeɗa ɗe leñol ma wawa min humpitima bani Israël en te on saha Moussa yi en bimbele Moussa yi en en tagaka taw kadi Moussa ko mayɗo Moussa kadi ko mayɗo Moussa yiyani en yi ko bani Israël en enen en jiyani Moussa ko Moussa haali ko waɗi koye meɗen en mbawa te Moussa ene maayi ko wonde Moussa Haalpulaar ene gara walla sonni koɓe ene gara walla goɗɗum e goɗɗum mbawa walla kono waɗa ko tagdir tan ko yimɓe makko ɓe mbawa ko ɓega mbawa kono haɗani omo haalda e anabi sallam ko mayɗude woto jeede ko mayɗo woto yejjite kadi ko mayɗo anabi sallam ko gurɗo no mbiɗon Cheikh Tidiane yani mayɗo wawata yide gurɗo sindu ɓe mbiɗa koɓe tawdiri aduna Cheikh Tidiane wi yimo walla mum ene wawi wonde ala sindu koye aduna ene wawi yeddade kono ruhu anabi sallam no wandire ruhuji julɓe ni kala no o wela o firlitoto julɓe ɗum ko Allah rokkirimo noon hay goto ala ko wayi hen no o wela foof sarɗaka wonde ɗum ɗo kay Allah haaldano annabi sallam walla haali Allah ko wela ko yafalu ma yasha so haaldani annabi sallam o mbawi haalde daddowo wawi badde hattan makko e hoddire makko haalde e gundo yo haalde annabi makko ɗum ko martaba annabi makko yo haalde lilli yo haalde poñton yo haalde foof neɗɗo bani adama ko hokka e haqqilantagal ko ene foti firtude caggal kay felliti wiyede la ayatil ɗi ɓom yatafakkaruna la ayatil ɗi ɓom yasmuna la ayatil ɗi ɓom yaqiluna ɓe dakkaru ulil albab hakkillaji ɗi dokkira ko ha jomumen miijo hattan makko kanko Allah e hoddiro makko ngo inna allaha ala kulli shay'in qadirun dendagal anna kala mo yiiɗa e Qur'an anna ko kawisa koko haawi jomum haa ɗo wadde seydina Moussa alayhi salatu wassalam haa ɓe kawri Moussa ko maayiɗo maayi kam ɓooyi kanko anabi sallam omo wuuri arti Yusuf alayhi salatu wassalam kañum hoore muɗum nde jaraɓe heɓi ɗum hakkude mum e mawniraɓe muɗum hakkude makko e mawniraɓe makko 12 nde mbaɗimo ko te ko annabaɓe gissa wono gandirɗon ni ene juuti ɗum Cheikh Tidiane yidirde annabi sallam ɗum ene haawi on kono nde Yaquba alayhi salatu wassalam wi inni la ajidu ruhu Yusuf lawla an tufanniduni min de hendu Yusuf ɓinguelam nguel are am duuɓi capanɗe ɓe goni ɓe innaka la fi dalal ngal gadim walla ya gonɗa koye kaɗema gueɗe adandi kono noon wiyoɓe Cheikh Tidiane yiyatani onon ko ha gaɓe tan kono ko ɓuuri ɗum hawnade ko on jaɓɓi ɗum walla nde Allah hoddiri e ɗum mbiɗo sababu ala e hunde ala jokkorade e hunde ala wadde wasila e hunde ala faborade hunde ko wona Allah ala faborade ko wona Allah ene woodi faborade ko wona Allah ene woodi wallinorade ko wona Allah ene woodi Yaquba alayhi salatu wassalam nde Yusuf itti wutte muɗum te ko Samba Kuka oɗon gandi wona mérite de ko Samba Kuka de Yusuf itti neldi bamum nde he bamum ne wumi duuɓi ma won nogas walla sappo yiyata nde he bedde ɗo oɗo wutta e babam e yeeso makko he o wiyani yo ɓorde ala ko yo mbaɗe yeeso makko tan fopporo nden ɓe gummi eɓe ngara o wi min nde mi dañi hendu Yusuf Allah ko waɗata ko oɗon gandi walla nde wutti e wadda e yeeso Yaquba o ferti o wi alama ɓullakum inni alama ala taala mono koye Qur'an waɗa mbiɗon janggoraɗo mbi waddi on Allah noon tek wutte Samba Kuka weddama e yeeso annabi ferti giti so wiyama ne laaɗo sallam mbi yidiri e tagore wonde biyo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ene jaɓi Allah ene gonɗini so wiyama ne laaɗo yidiri on hakki ɗum hunde walla sakkiti ɗum hunde holko yiɗi ɗum holko woni ɗum kawis waɗani ɗum ɗon ni so tawi ko wiide on neɗɗo wata faboro sowona Allah neɗɗo so faborimo ala ko keefere walla waɗini wattini Souleymane alayhi salatu wassalam nde o jamara Belgis ha kille lewi
fappi hakki ha woji o ronki andude o ronki no andude no addiroyta kanko de o huccitani Allah o wi Allah min de mariɗo oɗo ala o ko ya ayyuhal mawla ayyukum ya'tini bi arshiha o wiyani Allah de yo adamo darsi danki belgisi wona oɗon jangguɗo an mbiɗo kadi oɗon gandi oɗon mbawi kanko de o faabori o batu makko ko Allah walla anda no Allah wiyete Souleymane kadi anda no Allah wiyete ko annabi de o wiyande ya Allah atini bi arshiha ko ñaagino Allah ko nde o felliti ñaagade Allah kanko tan e muɗum de kanko de o wi rabbi ghfir li taw yaafumi taw mande ko ɗon bone fuɗɗorto wa habli mulkan dokkami laamu la yambaghi li ahadin o wiyani mulka o wiyani elmande ala o wiyata hokkam gandal de ala o wi ko mulkan la yambaghi li ahadin min ba'di ngo hay goto heɓata ɗum caggalam beele sile nde wi ayyukum ya'tini bi arshiha ayyuhal mawafri ayyuhal maw ayyukum oto Allah wone mabɓe o mandi o faltaki jinneji o faltaki seedeji o faltaki boje o faltaki hay wuure batu o fof no fotiri kala ko gonɗinomo o wi ko hol e moɗon bawɗe addandemi danki ki o mandi kam bilgis kam so rendima ki joftata ene wayno o lettere wala ko bilgis totono lettere hanno wiide yo bilgis yo hudhud addu bilgis ne wawi rode addu danki bilgis hudhud wawade kono o wi ko kono heddingu jinneji nan to fof nan to al jaljalloɓe nan to o wi ko ayyukum ya'tini bi arshiha hole mon gaddanomi dankiji kanko do wene Allah Souleymane sirki Souleymane de faabo mon so neɗɗo wi ga billahi ya Cheikh Tidiane waɗi o sirki mbiye Souleymane sirki o fabaraki ɓe adi jabaden ko mawɗo jaljalluɓe o ifritu minal jinne yal mangal wimo joni mi addanma hoolade dokkal mum e gandal muɗum fof kono o heedi ko les Souleymane de ko adi no gummotoɗa ɗo jonde ma himi addanma holli bawɗe Allah holli on ene jogui ko ɓuuri on kanko Souleymane omo andi Allah ene jogui ko ɓuuri on kono fayani Allah o fayde koye bote ɗum teddirimo o jabaki jinne o wiyani wat en fanno yamroɗo hokkani asi bon barkiya on ko bani adama ne jogui ismullahi azam ko jeddu ɗon ko Allah ila inde toksere yo hokkam inde Allah mawde Allah ila inde toksere walla inde Allah moƴƴere Allah ala inde bonde Allah kañum fof ko mawɗo almuɓe noon ceero min de mbaɗi noon dokka min gollude mi inde Allah moƴƴere koto jiiɗa inde Allah bonde boni ko an anta bonnata bonɗum Allah boni waɗa bonnata sa wiyama sappo mbaɗa temedere sa wiyama nogas mbasa hay salligade sa wiyama ya ɓad boco tan jabulol maɗa timmina ko an kay jogui inde bonde kono Allah kay ala inde bonde walla joni noon Souleymane mbiɗon so neɗɗo wi ya Cheikh Tidiane ya kaari fa bomi ya waɗi ya ghiyasul mustaghithina ghisna waɗi mbiɗon ko fenade i Souleymane de kam wiitan ko ya Allah mo ayyukum ya'tini bi arshiha ɗo ene ɗon ɗon woto neɗɗo faboro neɗɗo woto jokkore neɗɗo hono mo jokkori joni ala wona nam hono mo jokkori woni wiyete yimɓe jinneji o jokkori ko tagore mbiɗon tagore jokkortake wattake wasila waɗini wattini mbiɗon jangi ɓuura ɗon paami oɗon nana Qur'ana kono on paamani Qur'ana ko ɓuuri hewde hen on mbiyama Qur'ana koko Allah haali e ko wi e ko Allah wi taw haalani e ko Allah haali taw wiyani ko Allah wi ya ayyuhal muwaffini ko Allah wi kadi ya ayyuhal muwaffini ayyukum ya'tini ko Allah wi ko neɗɗo wi koto ko Allah haali ko neɗɗo wi ni Souleymane ko wi ni wona Allah wi ni Allah kay addani dankel Bilgis Allah andani leydi asman saga dankel jaw jarata ngo wona hunde foti julɓe moƴƴere nde Allah hokki ɗumen fof nde rona e annabaɓe fof so hollama ga henna e aduna he e hollama e bani adama ne ummatin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mbiyon oɗon mbatta musiba woto nelaɗo sallam jokkore woto yettore woto fabare sa fabaraki mo paborɗa sa fabaraki moƴƴi holmo paborɗa sa fabaraki ko moƴƴi holmo pabortoɗa Souleymane de kañum ɓuuri jinnayi ɗi fof kono faborima ɓen kono mo gaddowo asiba ana atika ɓe qabla an yartadde ile gaɗat fof
na'am jaabol wonde o jaabotonde e ballade mo danki fof goto na'am mbiye Souleymane goori o jokkori ko Allah walla no Souleymane jokkori e tagore heedi enen ko haɗen jokkorano annabi sallallahu alaihi wasallam na'am Souleymane kam kañum ɓuri na'am fof ha laaɓi na'am kono jokkorima tagore wurtima e ɗum na'am so tawi Allah wiyan deftere muɗum teddude jangtane neɗɗa luutalde na'am inna lanansuru rusulana na'am walladina amanu na'am wide ko minen komin walloɓe na'am ne laaɓi amen ɓe na'am e ɓen ɗon gongiɗen ɓe Allah na'am ko heddi aɗa no Allah wallirta so tawi Allah walli Cheikh Tidiane na'am e karama muɗum e na'am teddugal annabi muɗum na'am sabu salatu muɗum e muɗum o na'am mo mbiɗa o اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم نعم والتابعين لهم بإحسان نعم جوكي هندو نعم الله كي جولد نده جولد ماكو نده جولد ماكو نعم بيتان كو يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه نعم وسلموا تسليما نعم كادون دو سو دنجي دي جام نعم ولا آله والتابعين لهم وديني وتي ها كو جوكي hen ko borano do haddo ko don tan نعم waaji goɗo noddi kam ɗo o wi ko jaa ko ari funde ɗo omo heeɗi dandam de o wi an noon joni a wi wonde ko sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima joni o wiyoɓe sallllahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman an wi wa sahbihi alay salatul fatiha to wi alay salatul fatiha to wi alay salatul yimɓe noon ɓe mbi inna allahu malaikatahu yusalluna ala nabi alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman yimɓe mbi sallllahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman o wi o famani mi mala ka famani ka anda wona a famani ko ka anda o meɗi dande ɓe mon ɗo mbimo mi wala alihi oye to wa sahabi mo mbiɗa oɗon mbaɗa toon o on ala toon o ga wa sahabi o koɗon mbattane koye mon wala alihi alu bayt yiɗo seeɗa aliyu gala seeɗa aliyu tawi ɓe tan ko ibne abbas wa sahabihi onon noon mbi sallallahu ta'ala alayhi ko non mbini Allah kay haadi inna Allahu malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman juule e makko calminon so tawi mbiɗa ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim fa marhaba allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim fa marhaba onon noon mbiɗon sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi ko onon mbini wona Allah wiini on pen Allah nde felliti julde alayhi sallam julde ɗum salatul fatiha nde omo andino sahabaɓe aroɓe ɓe subata ko gondiko sahaba ko sehil ko gondiko ko reeji e gondi wona goto ɗum haɗi mo wadde hen wa sahabi o wa sahabi jogornoɓe arde ɓe ene toña annabi sa sallam ene penna ɗum taw koye makko gondi ene jannamo taw koye makko gondi ene calanomo taw ko wondi makko walla en kalino ɓen Hiraqis ibn Zuhair al-Yamani Hiraqis ibn Zuhair at-Tamimi ɓeɗo ɓen goto wi ko Nabi sallam feccere ma nde ma urida bi wajhi Allah ko feccata ko wona lapandirɗa hen goto wimo feccere ko feccata ko wona jawdi nene ma jawdi nene ma o gondiɗo o Allah ne juula mum o Allah ne wadde ɗum hen inna alladhina ja'u bil ifki takkunoɓe seydina Aisha joom suudu annabi sallam mbi wondi to wondi ga ɓen kañumen ko wondi ɓandu sallam kono ɓe gona imanu billahi Allah ne juule ɓe sabu nde ɓe kebbini annabi sallam ha galle muɗum hankadi jiiɓi ha laaɓi ha wi cer ko nden Allah jippina ayo anela sallam adduɓe e maɗa fenade fefinade ɓen ene ganda ɓen ene ganda ɓen Allah juule mumen Allah waddu men annabi sallam Allah waddani mabɓe annabi sallam gila ga aduna ga ene wadda e mabɓe ko adi nde tagete ene juulete fof Allah waddani mabɓe eɓe uwi wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan on nde gondiɗo makko wonno ko seydi makko kono nde on maayi wi omo juula on Allah wi ko ala on mbiɗon Allah juule mum waddi ɓen walla ɗeɗo geɗe fof tino ɗen dentuɗe mi riibaade kay mbiɗon ɓorana no fotiri on ɓaɗon jangi qur'ana oɗon mbawi ko kalɗon e qur'ana fof ene woodi ko kalɗon e qur'ana kay ene woodi kono pecceɗe Allah hokki e sahabaɓe ɗe eno fecciri ni ɗum ɗon yo neɗɗo ɗacco ha ƴellito hen walla anda hen ko woodi nde fuɗɗo facciren ɗum yimɓe so tawi inde Aboubacry Ali Siddiq
Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala na'am e inde Umar na'am e inde Aliyu na'am e inde Usman na'am so tawi ɗe fof ngarani e Qur'an al-Karim na'am ha kay na'am ene woodi na'am ko gonga celluɗo wi keng na'am kono wona inde mabɓe de wasde adde Qur'an addanta ɓe ɓureede na'am wona ade en kadi addani ɓe kadi ɓurde ko yidde baɗe goɗɗum kadi adde ɓurde ala wona gonga na'am so tawi on jangi to suratul ahzab on mbi ɓeɗo sahabaɓe ko ɓurnaɓe na'am kono inde mabɓe ngala ga e Qur'an al-Karim na'am Zayd ibn Harisat na'am ibn Sharhabil na'am ibn Hasanata na'am min bani Ma'an na'am o goto inde muɗum are Qur'an na'am e Qur'an al-Karim mbele ko o heeɓi annabi sallallahu alaihi wasallam kamɓe sahabaɓe limtaɓe ɗo ɓe na'am wiyaɓe inde mabɓe ngala e Qur'an al-Karim ɓe na'am mbele ɗum addanani Zayd ɓurde ɓe gagga banggal na'am tumande Zayd suɓi na'am annabi sallallahu alaihi wasallam hakkunde yummum e bamum na'am hakkunde babiramu ɗiɗi na'am ene ngari tefdemo kanko Zayd o ko dahanoɗo na'am ɓe ngari sottude na'am sallam na'am ngel dahanoma ngel adda ngel yeeya Makka kanko Zayd o na'am Hakim ibn Hizam na'am gorko jontaɗo banum gorko Seydina Khadijatu na'am soodi mo ƴeeno ngel way labde ni na'am wi o yimmi tan ko rekude Khadijatu na'am Khadijatu ko patron na'am kono yi miskineɓe kay na'am patron ngal ɓe soɗo mbawi daron kalis waɗa bonne rew toon o yapanam dare kalis nani na'am walla wona noon babiramak nan ha heewi kono hokkani ɓende na'am o hokki ko Khadijatu na'am kanko Hakimu na'am omo jogui babiraɓe wasa ɓen boy leydi na'am kono ko Khadijatu wona jogui alfiddu kalis na'am ha na'am ala moƴƴi Khadija ne na'am kañum yiyata ko Allah yiyani aduna o yiyani jawdi itti hokki annabi sallallahu alaihi wasallam na'am nden kanko Zayd o hokkama annabi sallallahu alaihi wasallam o wowdiri annabi sallallahu alaihi wasallam ha ɗon wawi hadde binnaɓe makko ngari mbi nani ene lahnomo na'am min nani ɓiyam de woni koye maɗa an qissa woni juuti en kala tan fodde ɗo taƴa tan wiyaɓe ɓe ngala e deftere gorande walla ɓe ngala e deftere wona wonde deftere gorande wonate walla wasde waɗede barke ala wona waɗede gorande woni waɗede barke wona wasde wonde gorande woni wasde waɗede barke Abu Lahabi nane gorande walla moon jiiɗo bam way noon ɗum gonan doɗɗo rew walla Iblis ala gorande Firawna ala gorande kono an julɗo goɗɗo ga o mbiɗo tan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan an ɓurani Allah ko heddi ko Firawna fof kamɓe fof kono jannguɓe oɗon perti oɗon paami ɓe ƴeew kaddu wona haaldude yo bon walla yo wari walla yo anu walla yo bonnu hakkillaji human binneji ɗum ɗo ala e gorane human binne ɓoldu human binne mi janggani tarani anda haytama muya o si amen haalne tawhide walla haalne ɓuuri Allah walla goɗɗuma goɗɗum wonko nder ha takkilaji mon jannguɓe ko no kaldete kanko Zayd o nden ɓe bamma ko cawdiɗo ari ɓe kaali annabi sallam minen de minen e ɓiyel amen ene maɗa min ngari ya yaafu min sa hokkan min sa ngal sottata sa haalat ɓe kaali fof haalaɓe nabi sallam wi hay hunde hen ala ko mbaɗani mi hokkata on mi yeyata on min taw on noddemo so ari so suɓima on omo yiiɗi addemo ɓame so suɓimama mi famata ba hay wude mi wiyani coggu mi wiyani dog ala Zayd nodda radiallahu taala anhu kanko de mo mbiɗon Aboubacry en Oumar en waɗi tode ko o wonde haalum haalteɗo ha gannon wa anna al fadla li badillahi yuti man yasha ɓuural ko jungo Allah woni mo wala hokkata Zayd e bamum fof keɓani Seydina Ali hayɗo keɓani Seydina Oumar hayɗo kono ko Allah hokki ko hokkata mo ɗo way ko jogoɗen haalɗo ko Zayd nodda nela sallam wimo aɗa andi ɓe o yaha mbaɗa andi omo yara duuɓi jeetati on sa kanko e Seydina Aliyu jiiƴi e naata e lislam koye duuɓi jeetati o heɗa andi ɓe wi mbaɗa andi o ko babam o ko miñi ko ma somo woni ko papañam nela sallam mbi kaale ko kalno ko ɓe kaali ngari ɓe mbi min ngari ettudema e halfede min ngari ettudema e jeeyede min ngari ettudema e waɗede ni e leftede fof ɓe kaali ha gasi joni noon ala sallam mbi
e mini adani sa subi madum bismillah so te subi min fa maraba min jarema radiyallahu ta'ala anhu zaid khair Allah wa gorsin o yetti jongo makko nyama go o tiri hoore makko nde o jofi annabi sallallahu alaihi wasallam sabu kersi jugol toksi o wi mi subata ko hay goto goddo e dow odo ala mo cubutomi e dow odo ko rasul sallallahu alaihi wasallam kanyum gite mudum gadi weddade goddi ko yimma ko de bambe don neddo ceero buranta neddo mum buranta bay ceero buran bama barketa buri bama barketa buranta nyamin man yerno ko mawdo buranta labso puidi ngadere ala ni mo dubi so dubi joy dubi jara dubi janne hewnde la ngadda arti ceero mahani mo hubere so ni mo wadni mo nangam mbiya ceero buranta bama so bama de yo podum da jata ko ceero taw sa fini jata salmi do ko ceero ne ngada ya neno ko dum fini ko don kajrim lady kanko annabi sallam holko fofti en mo jero fodde o wi kanko de o ittata neddo cubido mo mo anyani mo o wasa suba dum dum yonani mo kanko annabi sallam o jaggi e jungo zeyd ibn hasar ibn sarabil o faari dum ko faari quraish ko maw ko faari quraish yarisu ni o arisu mbade do ramo omor mbada rona mo omor rona mi Abu Bakri Umar Ali Usman hol mabbe dañ dum do ala yepa Allah kubar di wol mabbe dañ dum do hole mabbe mo nelal sallam wi en ronami ko biyam mbada rona dum bandirabe ko jom hagilaje wona tan wiide de tan halta hasaba mbadi sahaba daña jono ko dañ ko dañ dum walla dokal ko Allah jeyi te zeydu addira ko jiyago ne salam de jaggi e jongo muɗum teddungo cukalel toksel wi ngel ɗo ko ɓinguel ena rona mi mbaɗa rona ɗum ko mbiɗon aɗa yaba joni mbimi joni seydina aliou ɓe mbimi ɓeɗe ɓe dañi ɗum wona mbiɗo sahaba hay goto ha jangta hay ɓuran oɗo jangtaɗo e ɓura noon woni ko mbiɗon jono Aboubacry ko so dañani ɗum tan goɗɗo dañira Seydina Oumar so dañani ɗum tan goɗɗo dañira Seydina Aliou so dañani ɗum tan goɗɗo dañira ɗum den yurmini ko Allah haali e Qur'an ko fof Allahu zul fadl azim wanna tafadil be dillahi fof e ko wi tu'til mulka man tasha tanzul mulka man tasha tu'izzu man tasha ɗum ɗo fof ko haali ko fof no fotiri ɗum ɗo fof addani nadde hakkillaji muɗum ɗi Allah koko wela watta kalɗo wela haw fawa ɗum fof ha yon tan ko Cheikh Tidiane tan yindere nelaɗo wuy sa yo o nelaɗo hokkimo wirdu ɗum fof ko ɗum ɗo wutte Yousuf o kay ɗum ala haɓanu Samba Kuka weddede yeeso neɗɗo bumta yan Wursogi Souleymane alayhi salatu wassalam kañum e hoore muɗum wullitorade tagore woppa Allah ko mbiɗon ɗum kadi wodani Souleymane ko wullitiri ɗum ko so ɗi ga ya Cheikh Tidiane ko julɗo ɓi julɗo Souleymane wullitima ha wullitima hay jinneji nan toon jinneji nan toon de kono o wiyani Allah o yiɗi Allah bandiraɓe min jaabowel belgol ene suframi nde oɗo wi tan waji o wi hay goto mo wona Tidiane gina tal janno o wi tan ko nawtu ittunoɗa to fo ittunoɗa fo nawtu ayi almayi ceerno kewal haalɓe enen kay eɗen gandi wonnaɗɓe aljanna taw Cheikh Tidiane feñani aduna Idriss en nan dow Abdoulaye Idriss nelaɗo sallam yahani dow tawi toon Bilali arti ngol ɗo jabol tan ene yona taw jiita e ko di ko joom nannuma e ceeki ɗum addi dayman mbaɗa wasi onon haaloɓe mbimi oɗon jewta moɗon ha moƴƴa humam binniji ngara bonna no foti mbimi noon gila e radio Mauritanie mbimi onon seeɗa mbaɗon jewta yewtere moɗon ha timma namdo toɓɓe ngara bonna jewta on waɗa noon oɗo joni kallisaɗo oɗo jaɓɗo yettini oɗo ceernajo yimɓe ɓe mbi monati jaɗe gana tal janna kono Allah walli tan alhamdulillah ben o adi ha tan ko nawtude gittunoɗa to
ko fa hen ko sen feewi ko maraba so feewani kono ngol ɗo konngol kam ko Allah wondema ko yimɓe gondema ko nawto to gittinɗa to assalam ko jabote ko kayngol kadi ko nanningol ko heddi noon hoddireji ɗi mbiyeten ɗi wiyede Allah wattani walla Allah watta ɗum kaari en dañata walla Allah wona noon ko Allah weela ko tan watta Aboubacry e Ousmane Ali ɓeɗo so ɓuuri dendagal sahabaɓe annabi sallam ɓe foof goto hen fof won dokkal ngal o hokki ɗum kadi won dokkal ngal o haali e muɗum heddi ɓe dañani ene heewi Muaz ibn Jabal nde o wi alamu ummati bil halali wal harami ko Muaz ibn Jabal ɓuri andude ko dagui e ko harmi foof e leñol am he o wiyani sahaba makko de ko leñol makko o wi foof no fotiri won ɓuri andude ko dagui e ko harmi oto Aboubacry wonno oto Aboubacry wonno nan ɗon to Ali wonno to Oumar wonno to Seydina Ousmane wonno nde waalade o fuuji wona gueɗal muɗum sahabaɓe fof noɓe potiri go hen fof won ko haali e muɗum ko haalande heddiɓe ɗum noon gueɗal ngal Allah hokkata hen no feccirta ni poɗɗon tonga tan ko inna Allah ala kulli shay'in qadirun kala ko wiya an kam ɓaade a yiyani woto ɓaade a yiyani hono mum ɓaade anda hay an hoore ma taw to gonɗa eno gonirɗa e to gonnoɗa an hoore ma anda to gonnoɗa yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibuna ma ñaade juuɗe e koyɗe e terde fof jogori settade golle maɗa an bani adama o caggal nde ummita ha besne yimɓe nde hen de wona an namda wona an senna nden hoto gonɗa ɗo gonɗa ɗo on saaha ka mayɗo walla ka gorum kono ko juuɗe maɗe e koyɗe maɗe ɗum fof yonanima o ko wiyete ko Cheikh Tidiane yani annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum ne hawni e nelaɗo umma Makka wan kam woni ɓiɗam nelaɗo sowno umma Makka ganduɗa tan ko yenande makko ɗo wiyete ɗo tan ubba Madina kono ruhu makko o kay e ko filtoto e ɗo julɗa fof kadi ene yettomoɗo kay ɗum kay ala toon on paami bandiraɓam onon julɓe ɓiɓɓe julɓe woɓe ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu nangue salatul fatiha lima ughliqa so ɗum ala kala salatu bawɗo wonde cifoyiɗo kanona kama sallati ibrahima won salatu ko haram salatu mo a anda a andinaka an holno cellirta an hay lakdar tan wima daganaki neɗɗo gollude gollal ha anda hen ñawore Allah an holno juuldata enen sallam mbiya kama sallata ibrahima anda on salat kama sallata ala ibrahima an holno juuldata e ɗum ɗo sa namdama anda no Allah julde ibrahima anda Allah sallam julde ibrahima an ɗinoɗa ɗum ɗo salatul fatiha ko harfan ha gasi en anda to ummi en anda ko haala hen an salatu ibrahima yel ngel mbiyata ngel hoto yittuɗa ngel nawtu ngel toon hankkadi konngol ceerno wi ko kala kalɗo hankkadi ko famnaki mbiyata yo nawtu toon minne ko ɗo tan ndewan salatu yel mum ibrahima paaɗe ladde kama sallata ko haram ko wasde hulde Allah e wasde numɗude e wasde andude ko yahata sa takki Allah Allah juulano ibrahima ɗin bojji kay woy tan hande mayɗa fof a wi kadi Allah juulani sallam kama sallata ala ibrahima yo no hono no julde ibrahima te Allah juulani nelaɗo silani on nden juuli won salatu an anda ɗum ko reɓe nawte to guittin ɗon to mina ko ɗo tan ndewan hara leɓɓe noon joofi men mbi wonde waktuji ɗi ko dogonɗe ko timmi nder ɗon jaafoɗon batton hakkille oɗo darnino ɗo kadi ko ɗo kadi ɓamtirten inchallahu taala wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal nde keɗɗe ceerno men Ahmed Tidiane Alpha Mamma Sile yewtere men diina ari ha ɗo en jetti dendagal heddiyankoɓe sirifaɓe moƴƴuɓe jinnaɓe seerenɓe almuɓe fof keɗam eɗen ñaago Allah kadi yo Allah waten nden ka muɗum ɗum noon ha ñalawma goɗɗo inchallahu rabbuna